Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on, min jurima on, min bisima mon e yewtere men, taw ko yewtere nde gadduɗo nden wadde e kala alhamisa ɗo e nder haalirde men Gollal Media. Sikki ala hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min garti e alhamisa hande o gam humnude aadi hakkude men. En garti hande o e yewtere men, taw ko yewtere nde noddirten tufnde windiyankoɓe ɗo e nder haalirde men Gollal Media. Ɗum noon ne huufi haalirde nde musidɗo mon Salif Tall gam tarde deftere men, taw ko deftere nde noddirten inde aadi subbo e gundo. Ɗum noon caggal nde kettiɗen, taw ko yewtere men nde bannoɗen e alhamisa ɓennuɗo o, en kettinomo yimre ceerno Doro Gueye Bobolonde, taw titode mum ko indam ko aadi, en jolirka e kuɗol Mamadou Salif Mbaye, e konngol binduɗo taw koye kuɗol ceerno Doro Gueye Bobolonde. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ma en nat e fuɗɗorde deftere nde mbawen tarande ɗum bandiraɓe. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, bisimilla mon e kettugol. Gollal Media. jogorɓe hettade ngoɗo taro yo tesko no feewi, sibuma en liggoro ko wayno tongode gam tongude titode bindanɗe ɗe. ɗum noon en kuccani tarde deftere men inde aadi subbo e gundu. tongode goo ɓoso gurdam. tongode goo ɗo inde haala fof jopa koko innako, kono tawde kay ko innama aade woni dow kala ko taga ko alay sago ko kañum poɗɗen adorade. aade fof ina noto e juɓɓule rendo e sifaji mum, mano rendoji mbaadi, kono ina hasi kam tawa aade kala ina amno nawtude ɗum e yuɓɓo ngo innirten leñol. leñol noon ko dental yimɓe renduɓe asko, ɗemgal, pinal, dartol e goobu nguru ɓandu, yeru. leñol fulɓe, soninkoɓe, safalɓe, wolofaɓe, wombarankoɓe e ko nandi hen. sikki ala wone gueɗe goɗɗe batteteɗe e firongo fawato tan koko fandita e nden andinore. ko hono noon won ɓeydoɓe hen ko wayno kotki, diine, dawrugol e ko nandi hen, kono ene laaɓani en koɗe gona baɗɗiɗe e musol ngol ndewɗen ngol. eɗen gandi leñol fulɓe fof rendani dawrugol, rendani kadi kotki. won addiroɓe leñol kadi to banggue nguru tan, walla ɗemgal tan, walla kotki tan, walla leydi tan, fof de ko gonga mbiyeten, kono wona toon tindiɗen. leñol rewi e daawe limtinde ha yetti e tumaji cakkitiɗi e gurdam men hande. ngol uddidame maggol fof wona awde tan addanta neɗɗo o wonde cuɓɓallo, walla aynude nde tan waɗata ɗum pullo gaynako. kan gon ka jogima batte e maggol ɗe gona tan ƴellitoje, ma en gartoyi hen yeeso. ina foti noon labde wonde won cete goɗɗe gonɗe e leñol ko hewɓe noddirta kinde, kono ko cuuɗi tan foti wiyede, hono no yaalalɓe, jawɓe, ururɓe, jengelɓe e ko nandi hen. sibu ko wiyete hinde ko to asli koko feɗɗodirno e golle keeriɗi. kinde ɗe dokkunen ɗeɗo fof koye hinde aynaɓe jeeya, ɓe gollal mumen parnorgal wonno gaynaka. leñol ngol ko ngol fulɓe. Gollal Media.
tongode goo ɗiɗi rendo fulɓe e kinde tongode goo ɗiɗi goo jibinagol hinde. Leñol ene wawi tafande hoore mum juɓɓule e nder mum ɓesgu mum feccoro golle baɗɗiɗe gurdam wooda tafɓe ɓeya jangoya ɓeya gayna ɓeya gawa e ko nandi hen. To leñol fulɓe ko ɗum woni ko jogori jibinoyde ko noddirte kinde. ɗon ɗo ngol leñol yuɓɓiri kinde tawata ko wotere hen kala jogima ko ɓuri mawnude e ɗen geɗe fitaram gollagu ha watti siforede ɗum walla heftinirede ɗum e farnorade ɗum. Yeru e nder leñol fulɓe ina hen kinde fulɓe aynaɓe madurnoɓe torotɓe subalɓe seɓɓe jawanɓe sakkeɓe wahilɓe hono wayluɓe lawɓe awluɓe wambaɓe e mabuɓe. Ina waɗi jaggirɓe gallunkagu ko hinde en jaññota ko hen kono eɗen cikki ko ɗum jumri. Eɗen gandi ko ummiɓe e leƴƴi goɗɗi tengti e wambarankoɓe walla e kinɗe goɗɗe ma ɓuraɓe doole ndaha mbatta gallunkoɓe. Wonɗo anda jaggiraɓe ɗum tawa to iwdi ko lawakoɓe ɓe gonno. Waɗata noon ko hen sahaji ɓennuɗi eno siforino jammagu wawkoɗa walla wawi laami. Woda ɗo jomum en poola jebbilo tame mbatte jiyaɓe. So ɗum ala ɓen pera pewa nokkuji goɗɗi gona toon tumarankoɓe ɓe ngala ɗon leydi ɓe ngala jawdi ɓe ngala ɗon iwdi. Ina hasi ɗon ne kadi ɓe jaggire no jiyaɓe ni. Pular wi ladde andaɓi moƴƴo. Ina e ɓen kadi natoɓe e leƴƴi goɗɗi gonta goɗɗum goppa pinal mumen goppa ɗemgal mumen. Ɗo ko damal e dame limtinde no gallunkagu jibinirte e nder rendoji men. Ena dole leñol ngol ustori e ɓesgu. Sikki ala leñol fulɓe ene fonno hewde sembe ha ɓura ɗo ruttade e dawe ƴellito pinal innama aade e sifa kubtidinɗo. Wallita en ko etade famde fayida juɓɓule limtuɗen dowɗe e nder ko jogorɗen hollidde ko hono no dartol kubtidingol windere hollitiri. Wona fulɓe tan toɗɗi ala ko innama aade en kala no ndidorino. Ina sikka nde neɗɗo adi feɗade e dow dunde baba adama nde leydi sifori tan hono kullon ladde kon ni kala. Ngoƴa ngarawaniwa dowrowa wonande ko wuri kala. Wonata hajuji baɗɗiɗi gurdam taw. Haju non so wiyama waɗɗima tan firata ko so yanani wodat ko bonni. E so tawi non ko baɗɗiɗo gurdam so waɗaka jomum wurata walla woda ko tolsi e gurdam mum. Ɗin goni ko wayno ñamde yarde fofde yaltoyde tarade e ko nandi hen. Ndeke ɗon ɗo neɗɗo woni e nden ladde e garwanɗe mum baɗɗiɗe fof wonata ko jilawu ko ñami taw. E on saha neɗɗo wuri tan ko sufgo ma pettugol ɓiɓɓe leɗɗe ma raddo ko e yonta ɗo neɗɗo ƴellitaki e pinal o raddirta tan kono kulle ladde ɗe daddirta ni. Ɗum woni so diwti kay sufde haakoji ma fettude ɓiɓɓe leɗɗe wonata tan ko yiide kullel yiide ñamde ngel. Ridde ngel heɓto ngel jagga ngel wara ñaama. Neɗɗo ɓooyi e kan gonka e duuɓe ujunnaje limtinde. Gila homo erectus ƴaŋi néandertalien ha yetti homo sapien e dawe mum kala ko non wurdi. Hay hande won wurɓe e ndin mbaadi gurdam kono nde wonno aade ina lubra hakkille wona no jawdi ni. Ina hakkitoro ɗum e kala saha ɓosra ɗum e gurdam mum. Ko ɗum waɗi nde yehi ha juuti neɗɗo watti hudorade ko wayno leɗɗe
maakaje sabu wonde ko ɗum ɓurata newnade mo e wardude juuɗe ɓole. ɗo noon en paami ko so tawi ina woodi meccal gadi ngal wodde fotata wonde tan ko raddo ma waaño, yo wonnon ngo jorndi ngo walla ngo nder ndiyam ngo, wona ko jogori noddoroyeede aw ma calsalte mum. so tawi won heeroriɓe ɗen geɗe mecciyankooje e kinde fulɓe fotata wonde ko waañoɓe so ene hertoro inɗe kay, kamɓe subalɓe hertorinoɓe waaño e raddo ndiyam woni awo. sabu awo ko e fannuji raddo e waaño ete ɗum koye haajuji baddiɗi jeya. matekan gonga jeyi konngol dowlungol kutertengol e kala saha nden neɗɗo ummi ine dartoya ko wurdi wiyata komi raddoyi. gila ɗon ɗo neɗɗo o wardanno leɗɗe e kaaƴe haa juuti o watti miijaade no o newnirta daddugol ngol hakkille makko rokkimo so o sehi kaaƴe ɗe o setti leɗɗe ɗe omo yuɓire ko o raddata ko ɗum kadi o ɓurata yawde wardude. en jiyi wonde hakkilantagal e pinal neɗɗo ene miijono hoore mum peeje no ƴellitorte e nder gurdam mum, ko ɗum nde serndi aade e jawdi. neɗɗagu ene ƴellito e pinal e hakkilantagal, jawdigu noon e leefeŋi tan koɗo gotel ɓosata so wona taw jungo aade nani e caggal mum. beele dendude hoore mum neɗɗo serani e fewjande hoore mum ko hono noon so ɓuuɓama walla o wulama o watti ɗuhade e luuroji gasɗe nder leydi ma nder kaaƴe ɗe o asanta hoore makko hen sahaji. ɗo sikki ala koko adi hakkilantagal hundude mamade, ko ɗo o watti suurorade baram lefi e selde guri kulle ɗe o warannoɗe mbar suurorade ko wayno giye, nguli, ɓuuɓol e ko nandi hen. neɗɗo o woni tan ko e peeje dandorɗe hoore mum, kono en paami kadi meccal sakka fonda seela jibinama tawa jogori heeroroyade ɗum ɓe mbiyete ko hinde sakkeɓe. ma tawtu ɗon jogorɓe fannoroyade sehgo ngo cifinoɗen dow ngo noddirteɓe hinde lawɓe. ko hono noon taawilaji kolliri so neɗɗo nden o ina seha walla ina setta hayre haa seeɓa walla haa wela waawi tan hutorade ko hayre wonde. e oɗo saha ala ko woodi ko ɓuri hayre herde sibuɗo jamdi wodani taw. ko e nder pelɓodiral kaaƴe ɗe neɗɗo o teski peete jeygol ine peeña hen, ko ni woni o rewi karallagal makko hande o watti jappiloyde ɗen peete e ko wayno huɗo yorko walla leɗɗe jorɗe, woni jeygol yitama e nder gurdam neɗɗo. ɗon noon anduɓe towɓe joom en gande ɓarakawal woni archéologie e ko nandi hen ina misloya ɗum hedde duuɓi 500 ko famɗi fof ko adi jibinede annabi isa mo Allah teddini. e yonta neɗɗo homo erectus kono ƴelliti tan ko e yonta neɗɗo homo sapien. jeygol darima ine lutti kadi darade darnde mawde e ƴellito neɗɗo e neɗɗagu gila ndefu, jamminirgol, casam, gulnirgol e ko nandi hen. kono e on yonta neɗɗo andani ɗum e jeygol sibu geɗal hen fof ina wawi hiisede ko dawal e dawe ƴellito gurdam neɗɗo. kono ɗo o yaretino tan ko e teskade so o juɗi tew kullon kon o warata omo ñaama kon ɓurata welde. o watti wadde ɗum woni neɗɗo yalti e ko waɗɗi naati e dartude ko weli e mum ɓosande ƴellito gurdam mum. neɗɗo o watti teskade ngol jeygol so ɓooyi
takkade e wonɗen kaaƴe ɗe tayat wota ko yaltoyi e majje rendoya ɓawo ɗum fendowo rokka ɓakdi tindi woni jamdi woodi pinal e hakkilantagal ina ɓosa neɗɗo o watti so yiɗi waylude ɗen ɓurtule kaaƴe tayne tuɗum o waylade o wattade goɗɗum woni mbayla ka pewe fewe mum puɗɗano gile e jiitugol jeygol jibinama wayloɓe kertoroyo ngal meccal woni hinde wayluɓe Golal Media. yen tesko noon e on saha mbaylaku ɓuri ɓartade tan koye geɗe dandorde gurdam ko wayno tafde mbangu dengere laanyal cakaɗe e ko nandi hen hay so pandale goɗɗe ina jaltoyo henne ɗo kam mbayla yettaki toon taw kono nde yehi ha juuti tawa karallagal mbayla ƴellitima ha yetti won e on tolno hawrite rendoji yimɓe puɗɗima yuɓɓude woni marnoɓe ngal karallagal batti hulirede gandal mumen hormorede ngal rentorede ngal hakkilantagal fof ina jaɓi ina hasi rentete ma hulate koko wawi bonnude hormate koko yira martaba ko wawi fewnande ma ɓeydande hunde heddo non no sifarto ni woni ina sikka laamuji gadani ko ni peñiri tawa sompa ko e jimandi mbaylagu kala ɗo neɗɗo laami neɗɗo a tawat wonko saabi ɗum ma woni ko ngalu ma gandal ma karallagal ma sembe e ko nandi hen ɗo noon e saha mo kalaten o ko laamoriɓe karallagal peeñi ina wiye mbaylagu e hinde wayluɓe on yonta noon so yerodirama e jappodiral leppi tekrur leydi jogorndi wontoyde Fuuta Tooro fompodirta koye lefol jawoga en andiraɓe laamorade mbaylagu lefol ngol nangue hoore mum qimete hedde hakkude 850 ha ujunere caggal jibinede annabi Isa mo weluya Allah woni e mum jawoga ko lepol koddirangol adade kono ene gasa tawa ko juɓɓugol mum tan tolni ɗon ina wawi taw won leppi gadiɗi ngol laamade ko mbawɗen famde ɗo fof hoto jejjiten ko heewi e ko innama aade ƴellitori fawino tan koye teskuya ndeke so wiyama ko yumon gande ina faamu kono ha joni dey ko pular wiyata ko ma feere bona nde feere moƴƴa ndeke caɗele gurdam poti ko ñiklude hakkille on jogorɗo ɓoste mbele yaɓana jiilaw boli ɓamtari ɓaawo nde neɗɗo ɗis deccude e nder golɗo callolol o fuɗɗi mijanade jango yo o wattu rende yo o wattu marde hunde e puɗi ma awede boom woni so yaccinama ko jogori wontoyde ndema hay so ala hinde jogorde heeroyade meccal ngal ma taw waɗi ɗum ko ɓurde ngal yajje ete ina anda ko kangal woni dandorgal dowrowal ha e hande gonaɗo o so a ƴeewi leyɗe daɗɗe ɗe fof a tawat daɗɗude golle mumen ko ndema ndemal wona tan dandorgal kono ko dartorgal basal dandirgal e gurdam gila nden so a rentaki mbiya daddoma e ndema fof danma e ƴellitare gurdam ko e nder hakkilantagal rentorade jango addani neɗɗo yiilade marde neede woni e kulle ɗe o raddanno ñamoto kon ɓiroto kon ngollor kon woni dabaji njaaɓo won e koddiku neɗɗo ina sikka ko ɗon gaynaka jibina meccal ngal jogori hertoroyade
hinde aynaɓe. Teskoɗen mbiɗen ko aynaɓe teelal gaynako wona aynoɓe teelal gaynowo. Neɗɗo ina ayna taw ko gaylinke tan, ko aynata ko o fannoraki ɗum, o noddirtako ɗum, hono no wona gawowo fof woni cubballo, wona tafɗo fof woni baylo, ndeke wona gaynowo fof woni gaynako. Gaynako ko hinde fulɓe aynaɓe. Tesku yeddimmo ka ko ɗe mecce ko ɓawo badɗiɗe ɗe taw o diwti yo neɗɗo wurtan, o diwti miijade no o wardi kullel e no ñamri ngel. Wonti omo micco ko feewi arde mo, wonti omo micco ko feewi arde no sifarto. En paami ɗone taw pinal ɓosi no feewi, kadi ko kalaten ɗo ko non en pawani ɗum tan e leñol fulɓe. Kono ko hono dartol kuubtidingol Afrique hollitiri ko tawilla kuubtidindo rendoji ɗi kala. Ina moƴƴi kadi teskoɗen deɗgodiral peñgol kinɗe no kollitiri en ɗo ni wona ko tongori alay sago, hono non tan ko ɗum miijo tan go cikkuɗen ina gasa lelade e hakkille. So en garti e jubbande dartol rendo fulɓe ngo, en tawat wonde gaynaka jogori, wonde gollal rendo mecciyankagal ɓurgal martibinde sababunde tan rewde joom en ɗen hinde e dawe gurdam teskinde. Hinde fulɓe aynaɓe joɗima e ganginorɗe laamuji yontaji limtinɗi nder leyɗe kewɗe ha e Fuutatoro. Ko ɗum waɗi en cuɓima jubbude seeɗa e dewodiral leppi laamuji gandaɗi e nder Tekruur woni Fuutatoro. Hayso taw ina serti gaddin e keddiɗi ɗi, ma wonan en ɓarorgal tan bele famde basgol mabɓe wonde hen tumarankoɓe. Golal Media. Non bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, sikki ala ko ɗo kanneten windande men taw koye nder deftere wiyetende inɗe aadi subbo e gundo, taw ko deftere nde ceerno men Doro Gueye Bobolonde, ko deftere nde wallifi. Ɗum noon en ciftinat tan kadi defte ɗe eɗe goodi eɗena e diwnuji kewɗi ɗo e nder leydi ndi. Kala jiɗɗo heɓde defte ɗe yo jokkodire men. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en dokkodirat aadi ma en gartu kadi gam ɓamtude kadi taw ko targo meɗen e nder deftere nde hono inɗe aadi subbo e gundo. Hettiyankoɓe haalirde Golal Media, kame calsalti mum min dokki o wanadi ha alhamisa paɗo, so hawre welede Allah. Golal Media.